kono tigi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktere men Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayi toɓɓere jeenayi min camni en goto kala inde muɗum e yettude mum en jetti Allah en juuli e nulaɗo sallallahu alayhi wa sallama goɗɗo kila nda hunde wodani kala kadi ko wodi wodiri sababude mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yewtere men wiyetede andu diine ma ɗo e saktere men Dakar FM caminen ceerno men khalifa men eɗen gandi o de saha omo tawet toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal kanko ceerno Ibou Oumar ceerno e dendagal dental ngal kala e kuɓal kamɓe kala caminen ɓe juuroɗenɓe nonne kadi seeɗa ceerno Mahamadou Dielalou Dine Ba garti e dow jaam e cellal e kisal joni kadi kala mo dillat e saktere Dakar FM e gardugol Alaji Abou Ndiaye kamɓe kala en camini en juurima hano hannirta ni nonne kadi mawɗo Bachirou ɓannala jaam Tidiani Kassé Alaji Balusi Bokara Mamadou Guissé ceerno Mamadou Guissé ceerno Mamadou Youssouf Sissoko kamɓe kala ko dillat saktere Dakar FM kamɓe kala en camini en juurima wonɓe to hôpital uji cellani nde Allah ɓeydata cellale kisal ha heewa hayni kadi wonɓe nder galleji ɓe cellani nde Allah immintaɓe heɓe jokka e hajuji mabɓe yawe ɗangal ƴewede jikki jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah newnata surare nden ka kalisaji e kayitaji on jodi jaam e cellal e kisal en garti kadi e yewtere men wiyetede andu diine ma ɗo e saktere Dakar FM yadude hen e ceerno men ceerno Hammat Diallo noon ceerno Hammat Diallo eɗen kadi kala alarba oɗo saha so heedi kanko jaadata nder yewtere nde eɗen gandi en puɗɗornoma deftere men wiyetede Lahdar alhamdulillah bilami en gaynide dow jaam e cellal e kisal caggal muɗum deftere men wiyetede Asmawiyu ndenne kadi en gayni ɗum oɗo saaha mo qaddamati isiyete koye mum gonɗen ɗum noon oɗede saaha koye on nden deftere gonɗen gam yadude e bandiraɓe ɗum noon ceerno Hammat bisimilla cammina bandiraɓe hettiyankoɓe saktere men Dakar FM nonne kadi a yawa men mo Nangue TV kala kadi jaada toon ma taw toon yewtere andu diine ma bisimilla ceerno Hammat minande hono khalifa men hono ceerno men Cheikh El Hadji Ahmed Tidiane Ba en calmini ɗon juurimomo o tawi hannde to Dakar kanko e sete makko fof ene e nder on sete e gardugol ceerno men ceerno Mouhamadou Boun Oumar en caggal toon en calmini hettiyankoɓe Dakar FM fof no ndidirno gila e nder wuuro ngo ha caggal wuuro ngo fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe duwonama ɓe ñagama du'aw en duttima ɗo kadi no ceernajo o wini e ñalawma alarba o kadi e wallodirde e andu diine ma inchallahu taala en calmini gardiɗo radio ngo e wallidiɓe fof jagguɓe kaɓirɗe e goppani hay goto guila e télé ɗe ha e Dakar TV o fof salminama juurama en calmini ceerno men ceerno Mahmoudou Dialal o arti en keɓani noon yiidemo taw kono en nani o arti en beltima hen no fewi en nani kadi jawla o yo Allah junnu ɗum ha juuta amin ɓe ɓoyyade mballa julɓe ɓe garta kala ɓe tawta ene jaam allahumma amin inchallah ko Diallo ne en nani tigui rigui to kala lagal to ko Amadou Sow woɗɗanima Abdoul Aziz Niane dendagal haralleɓe kala en camniɓe en juurimaɓe noon ceerno Hammat oɗo saaha e nder deftere men mo gaddamati isiyati hol nden lowre hande kadi lowanta bandiraɓe julɓe eyyi hande so Allah tawni en poɗɗen ko nadde e mande debbo gonduɗo e fiilayru holno andirta laaɓi debbo gonduɗo e ƴiƴam ɓesgu holno andirta hol maaleji ɗi o yiyata o anda o laaɓi eyyi ɗum hande ko hen paaɗen inchallahu taala bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amma ba'd faslun fi bayani alamati fi bayani alamati dhuhuri ko faslu ko kerol hakkunde haala e haala ko feññingol maaleji laaɓal holno debbo andirta laaɓi a wawa lootade arta kada dawe mum Allah oyi faslun ko kerol وللطهر علامتان الجفوف وهو أن تدخل المرأة خرقة في فرجها فتخرج جافة ليس عليها شيء من الدم والقصة البيضاء وهي ماء أبيض رقيق يأتي في آخر الحيض ماء القصة وهي الجير وأقله والقصة أبلغ للمعتادة إذا رأت الجفوف أولا انتظرت القصة لآخر الوقت المختار وللطهر نودني لابل alamatani mandeji ɗiɗi walla mbiya maaliji ɗiɗi andirte mande adina nde aljufufu ko cojjugol farji makko ƴiƴam ɗam yaltannoɗo sojja tan yoora ɗum ko mande wonde o anda wonde o laaɓi joni holno andirta o sojji
وهو دum ko an tudkhila ko de nanata al mar'atu debbo khirqatan tekkere walla ko nande wiro be biya bukki be biya coton ko nandi hen o nanna dum fi farjiha e der tergal makko he fa takhruja tekkere nde yalta walla wiro ko yalta jaffatan tawene sojji laysa alayha shay'un taw hay batte ala e do tekkere he min addame ƴiƴam to tekkere nde walla wiro ko wada dum e hoore makko ƴiƴam dum yaltiranno do o mema dum o yaltina wiro ko ƴewata ƴiƴam takkani hen dum woni mande adanerde firti do ko laabi yo ya hanto loto yo o juula jomgal makko daño makko haaju ara makko o wi wal qassatu ciojam mbiya dum gaarowol danowol masalan ne debbo on de fuddoto fiilare nde ƴiƴam dam wuddat adam yaha adam helda ha wonta ndiyam dana jam tal to wonti ndiyam dana jam tal tan o laabi soko lam kama sabbo yo hadam darto madama natti wonde ƴiƴam wonti ndiyam o laabi yo ya o loto yo o juula e ko ni wiya joni wal qassatu ko mbiya dum dana jam walla mbiya coojam al bayda dana jam ma wal qassatu non ko laçon peinture danejo sa sofni mbo e ndiyam ha o sofi on don couleur dam don ndiyam walla mbiya tufam dam heewani kosam no feewi dam don ndiyam baadam non so watti yaltude debbo he tan yo ya o loto yo juula o anda hanti o laabi dum wal qassatu coojam al bayda dana jam be mbiya garawol bayda danawol wa hiya non ko weta qassatu ma'un ko ndiyam abyadun danajam raqiqun cewdam yati adam ara fi akhiril hayd tawattande fi layl so dam ari tan o laabi dam way kono ka ma'ino ndiyam al qassati laçon on peinture danejo wa hiya ko weta al qassatu al jiru ko laçon goldo ndedo inde buri andede ndi hay kongudu pular jogo kongol sa halingol taw nane do fo famata gol kono mon kongol kaltengol taw gol buri hutorede jiru on laçon peinture danejo so sofanama ha sofi on couleur dam don ndiyam baadam so watti yalte debbe tan o laabi o ya o loto wi wal qassatu coojam dam walla mbiya ndana jam dam ablaghu buri yettinde lil mu'tadati wonande gownodo yide dam debbo mo ganduda kalande o fiili fof to wattande fiilare makko dam don ndiyam dam arat kanko so fini subaka tan farji makko o sojji madama o yiyani dam taw hoolare ala way kono neddo tutowo so tuti madama keefdi yaltani dargol tourde ala labani ay tour jogidi daratan ayat keefdi yalta ganda hanti kam dum do gasi wana kono kanko debbo gownodo yide ndiyam dana jam dam o fini tan wonduno ƴiƴam tan tergal makko ngal yoori sojji tan masalan natti yaltin ƴiƴam kono non dana jam dam arani wiyataake o laabani kono hawlare ala ne manki labde dum won wiima wal qassatu dana jam dam ablagu buri yettinde buri timminde laabal makko lil mu'tadati wonande gownodo yiide dana jam dam madama o yiyani dam wiyataake o laabani kono non hawlaki joni no fa ida ra'at so yi al jufufa cojjugol farji makko awwalan to arwande waktu masalan hedde 1h tan nyalawma tan o yi farji o sojji o wadi hen takkere no biiden ni ha batta yaltani hen kono non am wawno yide ndiyam o yiyani oto juul on saha oto loto yo sabbo ha hedde 3h30 en ha waktu o sebbita o sabbo dana jam dam so dam arani ha o huli waktu on jogori bennude yo ya o loto o ara o juula gila waktu o bennani ko ni wiya yo wad dum won iza ra'atil jufufu so yi cojjugol farji makko awwalan to arwande waktu oto heño e loto ya taw de dana jam dam arani holno watta intadarat yo fando al qassata dana jam dam li akhiri ha to wattande al waqtil muhtari waktu cubado so dira waktu to gata ko 1h gasata 4h0 en ko diri dum yo jodo ha hedde 3h30 walla ha 3h no 4h moy 25 en ko nandi hen ha hande dam arani yo ya o loto o juula gila waktu o bennan ko ni wa dum do non ko debbo gownodo yide o gownodo yide fi layru yiya dana jam on jeekado hala wa ammal mubtada'atu fala tantadiru al qassata idha ra'at al jufufa deftere de bonni wi jufufu deftere de bonni masga ngal na fewnte idha ra'at al jufufa awwalan o wi wa ammal mubtada'atu ko debbo puddoto yide filade goldo lawol o meedi filade ko suko debbo to ko so goldo o meedi filade o do kanyum fala tantadiru al qassata o fandota ko ndiyam dana jam dam so tay tan farji makko o sojji yori kanko oto fando dana jam do no kanko anda bom samo dañan dana jam o meeda mi yidi kam ko ngol lawol meedi wadde kanko targal gal so yori tan yo ya o loto yo juula fami dum non woni wi iza ra'atil jufufa so yi arwande so yi cojjugol farji makko awwalan to arwande oto sabbo
yo loto tan o juula gonga ɗum ɓuri yiɗede eyyi one jogui noon konngol ɗiɗi won konngol wiyata kanko hoore makko yo sabbo tan no oɗani eyyi kono ɓuuri jiccude tan ko kanko kam nde wonno ko joni o meeɗi fuɗɗade nde wonno ene mabɓe ma taw jiyata ɗum kañum ƴiƴam tan ha ɓooya darto joni noon tawde kanko joni o fuɗɗoto so Allah waɗi ƴiƴam ɗam dartima hoore waktu o ƴeewi o no ƴewrete no tawi o serti hen kanko oto fando sabi o anda sono ara bo yo yaw loto juula ɗum ɓuuri sellude wa ala al mar'ati an tantadira duhraha inda an-nawmi wa inda salati as-subhi o wi wa ala al mar'ati ne waɗɗi e dow debbo piiliɗo walla gonɗo ƴiƴam ɓesngu an tantadira nde o fandoto duhraha laaɓal makko inda an-nawmi sanga ɗoygol debbo gonɗuɗo fiilawi hande fof mo wonde fiil walde balɗe fof mo wondi hen so ha futoro yonti amo wondi hen gueƴƴo yonti amo yondi hen ha hande o jokki emo yewta ha lelde yonti oto o lelo haw yaha o ƴewto hoore makko so ƴewtima hoore makko tawi o laaɓi o looto o juula futuro e gueƴƴo sabi so ƴewtaki hoore makko ne gassa tawa ko laaɓɗo gila o suwa lelade o sikka o laaɓani o leloro noon wono tinande ko waktu ɗiɗi mbaɗe dow makko o daño caɗele eyyi ndeke so lelde yonti o yaa o ƴeewa no mbiruɗen ni ko sakkere joom watta walla wiro waɗa e mum ƴeewa eyyi ɗum ne waɗɗi debbo kono noon ni kadi wa inde salati subhi so ƴeewi hoore makko e on saaha o tawi ƴiƴam ne heddi ha joni o yaha o leloyo so lelima kadi o finti salatu noddinama walla ko nandi hen hade yimɓe ne keɓalo faade jamaji ne juuloyo yo yaaka ɗo ƴewta hoore makko so ƴewtima hoore makko ɗo tawi ambo laaɓi ha joni gila salatu so gila fajiro o suwa tawa sekade futuro e gaƴƴe ha hande mo heɓɓita ɗum o juula hay soko daruriji to so hoddirama kadi ni o ƴeewi o tawi o laaɓani nde subaka juulande o ƴewti hoore makko o tawi o laaɓi ɗon e puɗɗal nangue o profite o looto o juula subaka o kam ɗon noon so fajiri seekima tan futuro e gaƴƴe ɓenni ha laaɓi eyyi kono subaka kam ɓennani taw on saaha nde julde subaka juulate nde yo ƴewta hoore makko so ƴewtima tawi on ɗon saaha nde wonno nde o lelto nde o ƴewtima o tawi o laaɓani ɗon kam futuro e gaƴƴe waɗɗaki hande kono o fini subaka yimɓe nana juula o ƴewti hoore makko o tawi o laaɓi yo yaa o looto o juula subaka o eyyi ɗum ɗon waɗɗi debbo yo wannoon eyyi nde o ɗanoto e sanga nde o nde salatu yonti o wi wa yamna'u al-huyyada wa yamna'u al-hayd as-salata was-sawma wat-talaqa wa massa al-mushaf wa qira'at al-Qur'an wa dukhul al-masjid wal wada'a fi al-farj o wi zaman al-hayd wa ba'dahu qabla dhuhriha bil ma' o wi wa yamna'u in hada al-hayd fi layru as-salata julgul debbo gonduɗo fi layru julde na harmi e makko so juuli sellani jaɓetaki so juuli ne harmi te jaɓetaki sellani o sawma e korka debbo gonduɗo e fiilayru ne harmi o juulete so juuli kadi sellani way tan gon pijowo ni horde kadi ko non fof horde ko noon wa talaqa kadi e sergal debbo kadi gonduɗo e fiilayru kadi sertaki ene harmi serde holko saabi ɗum nde wonno neɗɗo debbo so serama tan ƴettata edda joni noon debbo o so serama e nder fiilayru o ƴettata edda on saaha ko ma ƴiƴam ɗam ɗo laaɓa ha gasa maɗam laaɓa no ƴetti ɗum noon ko junnande mbo ene harmi kono noon ko sarɗi noon ko debbo mo gonduɗa debbo mo ndesɗa onon gondi onon jotodiri o fiilo tan ceerama nder cirque e nder fiilaru hen harmi wa amma a humani debbo tan on cuwata o naddude ɗum hayso mboye fiilaru dagui ceerama saabi kanko o iddinta ko bo debbo mo wirnodaka on so serama daññande hen gorko tan humanta ɗum walla debbo makko o ko cowiɗo kono noon woni jogui rewɓe sewotoɓe on fiili ɗo sowiɗo o fiili amo dagui serde ha joni sabi kanko edda makko ne andade gasata ko so jibini tan debbo no seere hande jibini hande yalti edda janggo humane so dañi gorko eyyi ko ɓeeɗo ɗiɗo kam harmani debbo mo ganduɗa a humani ɗum on jottodaki taw on fiilewde ko no fiilata fof foti nonno kanko o iddinta ko ni iddinta ko sababu eddogol ko ha ƴeewe beele ɓiɗɗo ene makko an on jotodira noon ɓiɗɗo wondir toon debbo kadi gonɗo debbo cowiɗo kadi so tawi fiilima fiilade e wasde fiilade fof foti sa serimo fof gotum so jibini tan edda makko joofi o amma noon debbo mbo fiilaki tawi kadi ko jotodiraɗo on ɗon seratake e fiilayɗo ne harmi eyyi so tawi hoddirama serimo tan saria tini forcé taw gartirama ha piggal ha sokede fonin toon ha to piggal ha sokede par la force o artat eyyi allahumma noon so nataw ko cergal ba in walla batta tawi ko cergal ngal ganduɗa ne artire on serima ko gartirtegal par la force artirat piggal ne wawi heeje hen sokede ne wawi heeje hedde tawi ko wonande l'islam kay ɓe l'islam halfi so hoddirama noon ko cergal ngal ganduɗa ngal artirtake eyyi ɗum kam ala ko wawa hen ɗum kam ɓennat tan kono a waɗi ko boni noon wiyete eyyi ɗum no wima wattalaga debbo gonɗuɗo fiileru seretaki moƴƴani
wa massal mushafi ene harmi kadi o mema kamilu debbo gonduɗo ƴiƴam fiilayru walla ƴiƴam ɓesgu ne harmi o mema kamilu wa qira'at al qur'an e janngude al qur'ana kono noon janngude nde ngol konngol ne lohi ngol ɓuri jiccude ko omo jannga qur'ana o memata kamilu kono omo dursude ndeke debbo jannginowo al qur'ana so fiilima omo wawi jannginde baydaji makko ha joni omo wawi dursitade amba haɗa tan memde kamilu eyi ɗum ɓuri jiccude qala bahram biyeteɗo bahram haali ɗum wal mashhur annaha taqra ul qur'ana fi gayri l mushafi ceerno biyeteɗo bahram o wi ɓuri lollude ko e nder madhab men mo gonɗe lawol men ngol joguiɗen ngol debbo gonɗuɗo e fiilawde walla ƴiƴam ɓesgu ko memata kamilu kono janngude alqur'ana amba jannga ɗo dagi o jannga alqur'ana ɗo ko ɗon dagi o wirde lawol tijaniya so welima o reeno noon jawharatul kamali o lumtina jaɓe so welima kadi o ligga kurus makko machallah wa dukhul al masjidi kadi e nadde jama debbo gonduɗo e fiilayru e gonduɗo ƴiƴam ɓesgu koɓe ñawata wotere koɓe ñawata wotere ene harmi ɓe naata jama kamɓe ƴoganno looɗe kamɓe pittanno kamɓe ɗanno cuurayuji ma soɓe tawi tan ɓe kesiɓe piilima yoɓe ndenta jama kam haɓe laaɓa ɓe looto ɓe garta kaɗa jama he so na noon tawa ko joomum ko ƴooñaɗo ko nande aɗa yahanno tan ƴiwonde feŋi hande keneeli hande leɗɗe ne jana o ala to o naati o tawi ɗon jamanin ɗon ne dagi o sorko toon ɗum hande ko ƴooñaɗo walla o naati wuro o ala to leli hande o tawi ko ma o naata nder jama tan o daña ɗum walla ko nandi hen ɗum kam ko ƴooñaɗo ɗum kam ko lor eyi ɗum noon tawata ko lan dagi kono amma kay wona ɗum debbo piiliɗo oto ɓatta jama wal wada'a fil farji zaman al haydi wa ba'dahu qabla dhuhriha bil ma kadi fiilayru ndu haɗi wal wada'a yaaɓede mo fil farji e farji zaman al haydi zamanu nde wonde fiilayru nde ene harmi gorko makko yettombo harmi yo waɗɗo ngo ko noon ne kadi wa ba'dahu hay caggal nde ƴiƴam ɗam dartinde ko adi qabla dhuhriha ko adi laaɓal makko ko adi lotorade mo bil ma e ndiyam ha nde oto yettomo ha joni eyi mo wondi noon fiilayru wiya gorko to ɓattomo walla mo nder ƴiƴam ɓesgu laaɓani gorko to ɓattomo hayso ƴiƴam ɗam dartima ma dama o dañani ndiyam o looti oto gorko ɓaddomo ha joni la budda o looto kono hatta noon ɗon ɗo dañani ndiyam ɗo so waktu yonti o tamoto juula kono ɗum dagana addananima an gorko arde makko la budda ma o daña ndiyam ko looti dañanamo ndiyam ko looti daña ndiyam an e makko foof ko lootere ɗon caggal nde gondu ɗum ɗum fof ko ma heɓonde mbawa artude makko ndeke wadde en paamiɗo joni ay debbo piiliɗo ene harmi yettade kono debbo gonduɗo e janaba ne dagi yettede ne dagi o yette gonduɗo e janaba eyyi masalan neɗɗo wonde e joom suudu mum caggal ɗum gontire ke lawol gongol taɓe lootaki ene dagi wona joni noon wo amma kanko gonduɗo e janaba o janggata qur'an debbo piiliɗo o haɗaka qur'ana e konngol ɓurgol sellude kono noon amba haɗa gorko debbo gonduɗo e janaba haɗaka wondude e gorko kono en haɗa janngude qur'ana sona e sifa tati mbinɗo ñande ndi moccorade e moolorade e dallinorade tawa kadi ko ayaji tati tan ko heewi fof machallah eyyi ko noon mo haali ga sarha ga so en koddiri joni debbo walla so gorko debbo joni wonde joom galle mum kamɓe fof ɓe gondi ɓe dañi janaba on dañi janaba suwa taw lootani tan fiilaɗo ari ullema kanko debbo ay ɗo joni hayso wi ambo looto janaba sellata janaba o sellata wawi lootade noon ha o serta e tundi tan kono noon laaɓani la budda o joɗoto ha fiilaru ndu darto fiilaru ndu laaɓi ha gasi sombo looto o anni o ambona looto janaba ambo looto longal fiilayru fiɓirani anni o looto longal gotal kanji ɗiɗi fof ɗi keɓo so Allah waɗi o yejjiti hen gotal o yejjiti janaba makko o siftoro tan ko fiilayru ndu tan o looti e on anniya hande kanji ɗi fof gaɗi naati hen kono so tawi o teyi o wi ngal ɗo longal jeygal tan ko janabam o mi ammirani hen fiilayru ndu no no wiiri ni noon noon wayi lootangal galɗa kam ɓiwi kono galɗa ne heddi mais gandiren dani machallah eyyi rewi hen ko dembe jokken hen gel ɗo damel daɓɓel tan oy faslun annifasu wonno kanji jiidima baba fiilayru e ƴiƴam ɓesgu jiidi ɗoɓe serti ɗo ko seeɗa oyi annifasu ƴiƴam ɓesgu annifasu ko wiyete ƴiƴam ɓesgu huwona ɗum addamu ko ƴiƴam walla mbiya annifas ko wiyete nifas huwona ɗum addamu ko ƴiƴam alkhariju jalto jamminal ɓubuli ummarde e yeeso debbo bi sababil wiladati sababude jibingol ay fiilare kañum ala sababu ummata ara wona ñaw wona hay batta sababu ala amma ƴiƴam ɓesgu noon ne jogui sababu aɗam arda e ɓiɗɗo o jibina tan ɓiɗɗo arda ƴiƴam ko ƴiƴam ɓesgu
ina sella kadi ɓiɗɗo jibini ha gasata woni laaɓi ɗam ara caggal to wa amma so tawi ɗam adima ɓiɗɗo ɗam wona ɓesgu ɗum ko ƴiƴam fiilawru wiyete o wi noon gayra zaidin ɗam wona ɓeydoto ɗam ala 60 yawman e dow balɗe 60 so tawi debbo jibini ƴiƴam yalti e makko hande e ñalawma goto o laaɓi tan o lototo juula warta de makko Allah so tawi ɗam jaɓani yaade ɗam woni ɗon yo jooɗo sabbo ɗam lebbi ɗiɗi balɗe 60 so ɗam laaɓi o loto juula so ɗam dartaki yo darto kanko hanti ɓurti sariya jaɓani ɗam ɓenna balɗe 60 so timmi balɗe 60 hay so ɗam dartaki sariya ñaawi o laaɓi yo ya o looto o juula o hoora joom galle makko so dañi makko haaju ara e makko o safaro yo anda ɗum ko ñaw eyyi kono ma dama timmani lebbi ɗiɗi taw ha hande sariya ne ñaawi o laaɓani taw eyyi noon ɗum wayi oyi joni noon fa ida zada tawi ɗam ɓurti ɗam ɓeydima ala 60 yawmana dow balɗe 60 o timmini balɗe 60 fo aɗam continue ha joni fala tastadhiru o lafsinta ko woni o ɓeyta hay ñalawma goto 60 ɗe ɗon tan haɗata wa hukmu damin nifasi fima yamna'uhu وفي ابتدائه الغسل حكم دم الحيض مطلقا والله اعلم وبي وحكم نياور دم النفاس يجم بسغو نياور مum فيما اندن hunde yamna'uhu ko adam hada dum ko adam hadata ko adam yamirta o fi ibtidائه dabbide dam al ghusl lotgal hukmu ko nyaawore damil hayd yam fiilayru mutlaqan e wellet kala ko ƴiƴam fi jom ƴiƴam fiilayru hada jom ƴiƴam ɓesgu no haɗa ɗum kala ko jom ƴiƴam ɓesgu daganana oɗan daganna ɗum holko serdiɓe fiilawru yawtata balɗe 15 kala ko heewi ko balɗe 15 haɗata gonga ƴiƴam ɓesgu kañum kala ko heewi ko balɗe 60 toon ha ɗoyta yawta ɗum ɗo ɓe serti ɗo ɓe serti kadi e gueɗel ɗimmel ƴiƴam fiilayru ala sababu wona ñaw wona hay batu ummo tan ara ƴiƴam ɓesgu no jogui sababu ma debbo o jibina nde ara e makko gonga eyyi mataw ko ɗo machallah ɗo ɗum haaɗi inchallah ko noon tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktere men Dakar FM e yewtere men andu diine ma sikkala en nani kadi en beltima e nde ɗo kadi e windande wonde fayida ko fate kadi piilayru kono kadi ƴiƴam ɓesgu ɗum noon en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal noon en jetti dendagal yeeɓoɓe ayawo men mo Nangue TV noon kamɓe kala jetti ɓe janniɓe noon to karalagal to ko Amadou Sow woɗɗani Abdoul Aziz Niane joni garen e namde andu diine ma